weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to teccana to patukona to jewol to awoynata to jiingue to marisa to lobbudu barogala to lojolo to ma fondu to ɗalhaya to hudallay to sinthiane diakiri to agrissa to helbira to ɓoggela ceeli to senoyel ko on takkusan juuɗa ha to galle El Hadja Oumar de ha to ligseba ha to galle Alpha Demba Oumar Sy to ligseba Gulal Yara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie teskama e ndera yoga kay e pharmacie naji taweteɗi e ndera noctor lamorgo leydi ndi ko wiyete médicament ji kay tawi ko médicament ji ɓurɗi hatojinede wonduɓe rafiji duumiɗi ko wayno wonduɓe jaɓede tension ene ngakkino feewi e ndera leydi hen to leydi Sénégal biteɗo Baye Mayoro Diopa o erima Ousmane Sonko kay nde joɗoto jonde hoorejo jagorɗe anda tigui wona kañum woni hoorejo leydi ndi anda ko haalata saabu haalluji mum ne wawi bonnude jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leyɗele goɗɗe to leydi Mali ma en kaale kay pressa leydi Mali woni jaadiyankoɓe leydi Mali ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna doyen biyetenoɗo ma Hammayi Cissé to leydi Burkina Faso koninkoɓe faggude woni duwan leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe teɓima marchandise uji kewɗi tawi ko fotata jaaru mum ne qime ha fodde fodde 612 woni temedde jeegom e sappo e ɗiɗi million tawi ko France CFA to leydi Côte d'Ivoire landa PDCI woni landa lunda ɓurka mawnude kay ɓe mawnini alkamisa hanki o manditare mabɓe wattore duuɓi capanɗe jeetati ko landaka tafano to leydi Benin ko alata ɓaawo janggo woni sumgoji hoorejo leydi aljuma hande o tasata ha laaɓa kay mbaggu ko fate ruma jarriba alseta janggo foftere alal ɓe jaaha sumgoji to leydi Nigéria ɓen jihadiste en ɓe mbaɗi janguji mabɓe e ndera base uji militaire kewɗe e nder leydi he ɓe ndera base ji he ɓe mbaɗi militaire uji kewɗi e ndera waraɓe hen tawi hen militaire goto mo martaba général de division kabaruji men joolam jaɓeri man jaaha to leydi Colombie kaalen guerre hakkude leydi Iran e hakkude leydi Ukraine e leydi Russie bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. duuɓi ɗiɗi e ko fawi ɓen jiyanimo giɗo Allah jiituɗo oɗo hennamo koreji mum nattiɗanade jiɗi tan ko andude ɗo heedi o wiyete ko Baba Dambele o ɓuri andirede ko Oustas Dambale o jiya ko ton to Koungheul ko adi duuɓi ɗiɗi ɓe naninomo hedde bange Albania gila nden ha hande ala kala ko ɓe nani e kabaru makko haydara nene makko ene wiye Hawa Damba ene tawe to Sinthiou Kulari nene makko tokoso ene wiye Rugi Damba omo jogui ɓiyi ko gorko ene wiye Abdoulaye Dambele jangata ko Alqur'anil Karim omo jogui mawni ko gorko ene wiye Hammadi Koulibaly tawete ko to Barcelone Espagne jeeya ko ton to Ñamanari on yettindo e nakkayitol ngol
kawmako en wiye Ibrahima Dambale tawete ko tonto leydi Italie jom suudu makko en wiye Hajja Lemme Damba be kala enen jiilomo miñi ko gorko en wiye Bukari Dambale ene taweto leydi Gambi wuro wiyetengo Sare Alpha omo jogi dendi ko en wiye Abdoul Sissoko on jiya ko to Sinthiou Kulari tawete ko tonto Tamba Sinthiou Kulari non waddani gulom kanko Baba Dambale ɓuɗandede Oustaz Dambale jiiɗo aduna tonto Koungel aɓe jiilo ɗum duuɓi ɗiɗi hande haydara ɓe nanani e makko kala jiiɗomo walla so tawi ko kanko nani nde dande yo tinno jokkodira e ɗe tongode leydi Sénégal 00 221 77 810 69 81 00 221 77 810 69 81 tongode leydi Espagne 00 436 75 58 10 64 musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe giɗo Allah jiituɗo o yo Allah hollit tawni wuuri ene selli allahumma amina jambitowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone mawde woni aljuma sappo lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosojo ko miñi men sehil men saydou abouba koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie noon ɓoyata julde taske noon so haalama hakkillaji foof keeda kay guilay layeji ha e ñarugal woni koltuji ɗum noon kala kay gorko jiɗɗo ñantade kay walla debbo jiɗɗo ñantude e joom galle mum hano hannirta ni nde jokkodirta e Makam Mbaye Couture noon ko joom entreprise mawɗo no fewi joom atelier kadi tawi ko joguiɗo pré à porter ji kala qualité kay basin mo jiɗɗa e kala façon ñotol so tawi a jokkodiri e Makam Mbaye Couture a yettima to atelier makko ɗo to entreprise makko ɗo ma heɓa tigui couture no jiɗɗoɗa ni so tawi kadi coɗɗa ko bagui maɗa aɗa yiiɗi ñotanede kala façon ñotol kay guila e ordinateur ha e ñooti kay gadanteji kala ne jettiɗama façon ñooti kala ma yiɗon hano hannirta ni Makam Mbaye Couture noon tawete ko nder marché 5e to nokku to wiyete marché avenue marché Gambi ko ɗon tawete so tawi a naati avenue marché Gambi sara tigui jeere yewɓe matlaji e tappiji natirde marché Gambi ko ɗon ma yi atelier makko Makam Mbaye Couture numéro makko téléphone noon so tawi a yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 46 85 23 44 so tawi kadi ko caggal leydi gonɗa aɗa yiiɗi ñotanede so tawi kay a neldimo natal ma tan so jiime natal he mo wawi hettandema o ñotanma ha fotay ma rib cikka ma taw ko sur mesure cikka ko ƴettuɗo mesure ma hano hannirta ni hono noon kadi wonande bandiraɓe rewɓe kadi kala jiɗɗo kay wutte walla jiɗɗo kay tissu tawi ko basin riche noon ene wawi jokkodirde e Madame Mbaye Couture noon ne jogui boutique kañumne tawi ko basin riche yeyata to marché 5e e nder Nouakchott kala jiɗɗo jokkodirde e Madame Mbaye Couture tawi kay jokkodirta koye Amadou Mbaye noon Makam Couture numéro mum ko 46 85 23 44 ma heb tigui kala façon basin kay mo jiɗɗa hano hannirta ni ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen to gendi Mauritanie noon jen ha to lycée ba gorgol noon fedde ardiɓe tawi ko fedde joom pucci en e dartoriɓe kay kala saaha wadde dandu taw ko pucci baɗɗeteɗi ha e sartaji kala noɓe kewi wadde kala saaha ko ɓoyani ko noon ɓe juɓɓinino course mabɓe toon to Asguelum e oɗo saaha kadi ɓe goni koye keɓogal manggal heɓlangal keɓogal noon bismotoɓe ngollo lawol ko toon to Jowol ñande 19 ko Jowol bismotoɓe ñande 19 lewru avril gonɗen ɗo ɗum noon ma en ketto cimtol goto kay e ardiɓe pelde fedde pucci e nder lycée ba on woni Keccel Thiam assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Radio Weltare fulɓe heɓle sukaɓe Afrique andu diine ma on calminama on juurama Gali Abouba amin wondinma eyi hande ɗo gonɗen ɗo en warko ko en garti wuuro meɗen no wiye Asguelum musidɗo meɗen goto no wiye Aliyin ko goto sukaɓe yontaɓe to Asguelum to kañum nodduno toon caggal juutde nde en jeeyi toon en mbadde muɗum toon ñalade mawɗe kadi diwanuji Asguelum foof ngari toon ɓe teddini yimɓe kadde teddugal ko ponno waɗede toon kala waɗama toon ewa course uji ɗi Allah rokki en toon ndam joni noon le 19 mois de avril e wuuro meɗen wiyeten ko Jowol ene inviti diwan o foof e gardugol so Kalidou Yero gorko pullo jontaɗo no fewi ewa ene noddi pucci ɗi fof no kawri toon comme no gowno wadde ni omo wi noon bandiraɓe meɗen kahidinaɓe bandiraɓe meɗen lycée naɓe e bandiraɓe banggue worgo maayo ngo foof goto kala ne invita toon ne garata so Allah jaaɓi mbaɗa toon ko poti wadde ko ɗum noon hikka ko toon yonta noon ko teddugal moɗon ko Allah saago ɗum kadi kolliti ɗon ɗum ko addi ñalawma o nde nde yetto eyyi ko ɗum woni programme goɗɗo on calminama on juurama min calmini bandiraɓe foof kadi haaldannoɓe moɗon ko gowɗo haaldude moɗon ɗeɗo gueɗe musidɗo moɗon Keccel Thiam jeeyaɗo wuuro meɗen no wiye lycée wassalam kecco Baylo Seydi Thiam dande ma nde noon ne maayi seeɗa mbaɗa tan kono kullo Jowol walla tawi ko toon to Asguelum ko ñammenaɓe toon tew ha donkuɗa haalde ni kono dande nde ne famɗi no fewi habaruji men ɗemgal Pular ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie holliri alkamisa hanki o tawi koye haalande ministre de la culture déjà de la communication et des relations avec le parlement kanko kadi woni porte parole woni joguiɗo konngol laamu o holliri tigui wonde kay nder jonde jagorɗe jagorɗe joɗi noon nde o holliri wonde laamu
laamu kay felliti ƴetti pellital kay wadde chèque uji kala retraité noon tawanande civil et militaire kala tawi ko wonɓe retraité nder leydi he moni foof ne rokke capanɗe tati ujunere woni 30 000 ugoya ɗin capan tati ujunere noon ko wallitorade e oɗo saaha joni crise gonaɗo e oɗo saaha joni o haali ɗum noon ko caggal kayde gouvernement o jooɗino tigui ummino e jonde mumen tawi ko jonde jagoɗɗe jooɗinode alkamisa hanki o tawi koye gardugol hooreji leydi ndi Mohamed Cheikh la Ghazouani ha joni koye fannu ballal kadduɗen laamu leydi Japon kañumne addi ballal mum tawi ko haalis woni ko wiyete contribution financiére on contribution noon tigui ne jara ha kene qime temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere fayi temetere capan tati e tati taw ko haalis dollar américain ɗum noon fayi koye catala bitegal UNICEF ballal ngal noon fayi tigui koye ɓen doga molto en UNICEF noon fabori ɓen doga molto en tawateɓe nder leydi Mauritanie to funnague leydi ndi tawi ko nder région biteɗo hoddela Sharqi yidde laamu ngu noon ko wadde yidde laamu ko wallude ɓe ko wallude kay ɓeɗo tawi ko famɗi kala fodde temedde tati ujunere ko wiyeteɓe réfugié doga moltuyo en wonɓe toon to hoddela Sharqi tawi tigui ko ɓuurɓe tawi ɓuuri hewde ɓen doga moltu en ko sukaɓe tokos ɓe wondude e rewɓe sukaɓe tokos ɓe rewɓe kañumen ɓuuri hewde ɓen doga moltu en woni réfugié en ɗiɗo haalisaji noon ko yidde kay walliddeɓe haɓe keeɓa ko wiyete service aji de base woni tigui ɓe keeɓa ko wayno guura en ko wayno tigui ko wayno guura ko wayno safaruji ko wayno ndiyam e gueɗe baɗe noon kala haaɓe mbawa hebde ɗum hano hannirta ni ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen halfinaɓe ndenka e kisal wuuro Rosso e ko taari ɗum kala ɓe teɓinoma ñande talata ɓennuɗo o tawi kadi ko ɓe teɓinoma tew guertode tawi ko tew jonɗo no feewi mo happu mum gasi ha laaɓi woni tigui ko wiyete périmé ɓe duppi ɗum noon ɓe duppi ɗum ko ñande talata nde to PK 7 Rosso ɗum duppa noon ko yesso autorité ji administrative militaire et sécuritaire tawateɓe e nder diwan Rosso kala marchandise o noon moɓe duppi o ko temedde jeenayyi e sappo carton tawi ko guertoɗe congelé tawi ko guertoɗe congelé périmé ɗi happu men gasi kala hen kesne peesa kiloji jeenayyi foof so rentine hawra ha tonnuji jeetati ɗum woni tigui ko duppa tawi ko tew guertoɗe mo happu mum gasi ha laaɓi woni ko wiyete périmé ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen Mauritanie naɓe hewɓe kay gullitima no seulement gullitima kono kadi ɓe goyitima ngakkere kay oɗo saaha joni safaruji woni médicament ji ɓurɗi hatto jinede kay tawi ko ɗin médicament ji wonduɓe rafiji duumiɗi woni maladie chronique ɓe keewi hutorade woni tigui wonduɓe diabète e wonduɓe tension ɗino médicament ji teskamen ngakkino feewi e nder yoga e pharmacie naji tawateɗi e nder leydi he tengti e nder noktat lamorgo gendi Mauritanie ko ɓuuri teskede noon ko ɓuuri makkude hen kay ko insuline injectable woni tigui pikkiraji médicament ji ɓen wonduɓe diabète pikkirto walla sahani keewi pikkirde koye mene e kala saaha tawi kadi ko ñande foof foti pikkirede ina médicament ji noon woni ko wiyete insuline injectable teskama ene ngakkino feewi e nder leydi ha tengti e nder noktat ko noon kadi podɗe wonduɓe tension ɗe keewi hutorade kadi oɗo saaha joni teskama pharmacie naji kewɗi kay ene ngakkira ɗum no feewi kala kay toɓe gaari e pharmacie hewɓe kolliri kala to gaari e pharmacie ɓe mbiyete kay ko gasi ha laaɓi walla wodani koye rupture ɗum wona ete traitement o noon fotani dartinede hay ko fotino ñalawma goto kay saabu gonduɗe diabète poɗɗo pikkirade ñalawma goto so pikkiraki kay ne wawi tigui sabade ha waɗa crise ko noon kadi gonɗoɗo tension ƴettowo ɗen poɗɗe kay so tawi ƴettani médicament ji mum ko fotino ñalawma goto kay e ɗum saabo kadi ha kene awa kay jippinde walla ngabbinde tension mum tawi wondu koye so ngabbo ngabbata so tawi ko tension jippotoɗo kadi jippata ha jomum wawi yande hen AVC ni goto kay e ɓen tawi kadi komo jinnaɗo mum debbo sellani ƴewdude ɗiɗon rafiji tawi ko rafiji duumiɗi ƴeewo médicament ji o holliri tigui wonde o naati fodde pharmacie naji jeeɗiɗi e nder nocton lamorgo leydi Mauritanie pharmacie naji ɓurɗi mawnude kay ɗe oɗo wadde yakare kala to yetti wiyete tigui ɓe goni koye rupture woni ɗin médicament ji godani ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ma wiya Sidi Ahmed Wultaya gonɗoɗo hoorejo leydi Mauritanie baɗanoɗo coup d'état guila 2005 guila nden noon o looti guila nden o moltoyi tigui koto Doha lamorgo leydi Qatar ko kanko de tawate e
sunare mawnude fewi jaltugol aduna joom suudu makko bietenoɗo joom suudu makko noona cankiɗo toon cankiɗo toon to Qatar artira tawi ko laamu leydi Qatar luɓiɓe avion kayim artiri goskiki ha nder naktoɗam goskiki noona wawi tigui nawede ha toon to attara ko toon goskiki wiroya kanko mawya Sidi Ahmed Wultaya noon o heɓani tawtorede wirde nde o jaɓani arde kayim o heeji toon to Qatar o tawtoraka wirde alkamisa hanki noon délégation laamu timmuɗo tawi koye dow yamirore horejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani on délégation noon tawi ardi ɗum kadi ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Qatar on woni biteɗo Mohamed Wul Bibana ɓe mbawi tigui waɗi kañum e délégation ɓe mbawi yaɓude koyne mabɓe kay ha to galle mawya woni tigui to résidence makko toon to Qatar to duwa lamorgo leydi Qatar ɓe mbawi yettade toon tawi addiɓe toon ko yettinde tigui guennayi c'est officiel woni yettinde duwawuji mabɓe kayim tawi koye dow yamirore horejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani e dow kadi inde gouvernement leydi ndi kala kanko horejo leydi kanko noon gonnoɗo horejo leydi ndi woni mawya Sidi Ahmed Wultaya holliri hen weltare makko mawde no fewi o ruttiɓe duwaw o holliri kadi wonde oɗo délégation laamu kayim tigui o holliri ustinima sunare mawde no fewi omo yetta noon omo jarna laamu kay e ndigla e darde kay oɗo délégation ha e darde dari kay ha wawi moftude cuddiɗo o biyetenoɗo Aïcha kay e nder suudu mum gongre gonga toon to wirya to attara ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode alkamisa hanki o laamu ngu holliri tigui wonde ɓoyata ma mahe kay hôpital mawɗo no fewi pattam lemijo on hôpital noon ko hôpital de référence nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie hôpital noon ko hôpital rewɓe e sukaɓe cafrete hen e sane woni ko wiyete santé maternelle e ko wiyete néonatal et infantile hôpital o noon a fete koye nder Darmayim legal darde commune Darmayim e nder bowal kingal laaɗi diwoje woni ancien de l'aéroport ko toon tigui on hôpital ɗamini affaire hôpital o noon ko mawɗo no fewi garduɗo kay joguiɗo hattani kay wawde nawde ha temedde 4 e capanɗe 4 leeso woni 440 li mo niveau 4 kanko hôpital o noon kadi ma hôpital o noon kadi so gasi ma waɗe kay matériel tawi ko matériel équipement kesso pula jaaduɗo e jamanu tawi komo dernier génération ɓe kolliri kadi wondema temedde 9 neɗɗo kay cadre ma keble hebloji moƴƴi no fewi tawi ko halfinteɓe ko fati e oɗon hôpital ɗaminiɗo affaire kay ma heede e nder bowal kingal laaɗi diwoje ngal Nouakchott ha joni habaruji men demgal pulara to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal noon waɗoɓe transport e nder leydi Sénégal kay ne jokki ha joni kay tikkere mum tawi ko hofgo juuɗe e nder jokki leydi he kala ko ñande altine 13 lewru ñande ko ñande siftinɗo noon ko ñande altine 13 lewru avril gonɗen ɗo élève aji janggoɓe école aji kay poti ummade gurti men ɓamtude jangde mumen e nder dendagal école aji tawteɗe nder leydi he kala beele noon kay ndeɗo ticket hongo juuɗe ɗo e altine kay so tawi kay ɓen tikki ɓe koftani juuɗe mabɓe beele ɗum jogorani hirguinde kay jangde ɗe saabu yimɓe hewɓe kay élève aji hewɓe kay ko yanoɓe tigui vacances uji gurtuɗe kay ko yanoɓe cuuɗi mumen yogay kadi e jangguinoɓe ko yanoɓe cuuɗi men ɓen noon fodɓe ummade cuuɗi men artude e nder nokkuji to janggata walla to jangguinirta beele kay oɗo vacance ɗiɗo kay grève uji jogorani hirguinde ko fate ɓamtugol ndeɗon jangde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen le commissariat des police mo arrondissement de Bignama ɓe teɓima réseau sagataɓe dartonoɓe kay guyka ɓe gujjanno noon koko produit biteɗo poivre ko ɗum ɓe kewi wujjude sagataɓe sakuji poivre noon ko ɗum kewi wujjude ko noon ko to e nder Sénégal ko fedde sagataɓe noon sagataɓe jeetato fedde sagataɓe jeetato noon kañumen mbaɗannoɗen golle marchandise woni poivre mo ɓe gujji o noon jeere mum ne qime ha million ngaji 5 tawi ko franc CFA ɓe gujjanno ɗum noon ko ɓe gujjuno ɗum ko ñande jamma 4 ine wiyata 2 lewru avril gonɗen ɗo caggal nde plainte waɗano e mabɓe kay hollide wonde kay ɓe gujjanama fodde 39 saga poivre ko ɗon tigui enquête ummina hen haaɓe mbawi teɓede kamɓe jeetata ɓe kala noon eɓene coka e mbadi garde à vue enquête nana jokki e mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to falde Saraya Touba Kounta ko wuuro tawatego e nder commune mo Madina Bafé e nder
département mo Saraya alkamisa hanki jeenaya lewru avril 2026 ko cumu kulbinigo kanyum tigi wadi toon sanga 10h subaka fodde capande tati hoɗande tawi ko tibaji ɗum tigi woni ko sumi hen ha wonti ndodi ha wonti ndoni e nder ɗina galleji cumɗi noon ene tawi hen kay galle jooma wuuro ngo dendagal noon guura mabɓe kay comci e cuɗari mabɓe e haalisaji gonnoɗi e nder ɗiɗon tibaji haydara hen ala ko yalti foof kay sumi ko ha wonti ndodi kono tan Allah e wonde moƴƴo hay goto wasani hen fittade mum kadi hay goto ala gañiɗo hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha toon to Tambacounda Mamadou Sow ko maçon tigui ko Tambacounda najo mo kanko mo tigui ko Tambacounda najo kay mo tigui waɗani hay heblo wota kay janggani école waɗani hay heblo goto kay ko fati technique walla ko fati électronique ko kañum de hakkilantagal mum e miijo mum kanko fewni hélicoptère tawi kadi ko hélicoptère garduɗo on hélicoptère noon ha wawi diwde kay fodde waktuji ɗiɗi e no woni e weejo hélicoptère noon o diwni o yaade mum ha kene wona ha wona temedde ɗiɗi kilométre o yaade ona hélicoptère o gollidiki o golli hélicoptère noon ha wawi diwde kay koye nder duuɓi 4 e nder galle makko toon to Tambacounda kadi ko matériel kay matériel kadi ko matériel dendagal matériel o foof ko haalis makko kay mo yaltini e jiifaji makko ko ɗum tigui woni ko rendini o soodi oɗon matériel ene qime ha million ngaji ɗiɗi tawi ko franc CFA hélicoptère o noon ene waɗi tawi makko réservoir uji ɗiɗi woni tigui nokkuji ɗiɗi to gasoil watte hen wawi nawde kay ha capanɗe 7 litre carburant kanko Mamadou Sow noon pewnuɗo oɗo hélicoptère mbiɗen ko maçon omo yara duuɓi capanɗe 5 guila kay teskama noon jinnaɓe makko kolliri kay wonde guila mo famɗi kay ko gueɗe mbaɗi noon tigui guila e fewnude otoji ha e fewnude engine uji ko ɗen gueɗe o heewi fijirde ɗum noon ko kanko tigui wondemo maçon haɗanimo kay o fewni oɗo hélicoptère e oɗo saaha joni jeeteɗo tigui e nder jayɗeli ha e nder réseau sociaux ji kala ene waɗa araray leydi Sénégal ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Baye Mayoro Diop ko directeur de la coopération décentralisée au ministère de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement mo leydi Sénégal ko kanko waɗi haalande de kanko wanno ko kanko wanno haalde kay kanko wanno haalande balɗe ɓennuɗe kay hollirde kay wonde kay yo Bassirou Diomaye Faye yo waɗa limogé yo ittu ha laaɓa Ousmane Sonko e wonde poste premier ministre yo waɗe limogé ha laaɓa ko kanko wanno nden haalande tigui kanko wanno nden haalande joni nden haalande noon saabinoma ha yimɓe Pastef hewɓe no fewi kollirini hen metti men no fewi mbaɗino bindande men kalande men kay hollirde wonde yo nanggue o rewne lawol ɗum noon haɗa ɗon tan kanko kadi e oɗo saaha joni yalti tigui omo critique wonde omo ñiŋoje mawɗe no fewi e Ousmane Sonko e nder réseaux sociaux ji o wi noon wonde Ousmane Sonko haydara kay ala ko andi ko fati diplomatie kadi o holliri e kala saaha kay Ousmane Sonko ne mélange ko wiyete pédaluji ɗum noon ko caggal kayde Ousmane Sonko caggal kayde Ousmane Sonko tigui joɗino conférence de presse e nder Dakar ene yenna hen walla ne ñiŋa hen e nder haaluji makko kay o ñiŋa hen Donald Trump hollirde kay horaji dowlaji den o wi noon wonde Ousmane Sonko haali kay ko haali ko faade Donald Trump wona kanko foti haalde ɗiɗon konguɗi wona kanko foti haalde ɗum ɗo ɗiɗon konguɗi o holliri tigui wonde ko tigui ɗum ɗo noon ko confusion de rôle institutionnel woni tigui Ousmane Sonko haalde kay ko hoorejo leydi fonno haalde walla ko neɗɗo goɗɗo fonno haalde tawi wona tigui hoorejo leydi ndi wala hoore jagode foti haalde ɗum o wi noon wonde kay ko faati diplomatie e nder leydi he kala foti haalde ɗum tan ko hoorejo leydi ndi walla taw ko ministre des affaires étrangères walla ambassadeur so ɗum walla noon hay sino premier ministre ne haala ɗum kay yaato kay koye dow yamirore hoorejo leydi o wi wonde premier ministre Ousmane Sonko kay hay qualité goto ala o ala tigui hay qualité goto ala kay o haalde ko ala qualité goto ala ndimago haalde ko faati question politique extérieure so wona noon tawi koye dow yamirore hoorejo leydi ndi o wi kadi noon wonde kadi o holliri wonde Ousmane Sonko kay tigui so tawi neɗɗo waɗi haalande so haala ka waɗade no haala ka so tawi ko non encadré ene wawi bonnude kay ha bona ko fati ko fati cohérence politique étrangère leydi Sénégal e ɗum wawi kadi exposé leydi Sénégal e risque uji diplomatique
politique bonni no fewi o haarani ɗon tan o wi wonde Ousmane Sonko kay kalande mum kewde kay ene wawi bonnude kay ko fate jokkodirala ene wawi bonnude ko fate jokkodirala stratégique leydi Sénégal hakkude muɗum kay ɓena wiyeteɓe partenariat ji mumen tawi ko partenariat ji tawi ko partenariat ji mumen extérieur ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen sofreɓe jeetato kay nannoɓe tikkere hofgo juuɗe sali gollade caggal ɗum kadi hay sofreɓe wonɓe kay gollede gollade nangganoɓe kay nangganoɓe kay nangganoɓe ene guila talata ɓennuɗo ɗo ɓe mbaɗama déféré alkamisa hanki o jeenayyi lewru avril to parquet yesso parquet mo Louga e ɓena coka kay e mbadi mandade dépôt ɓe paadi ñawore mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sennumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali presse mo leydi Mali ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna alkamisa hanki o doye biyetenoɗo Mahamana Hammeya Cissé omo jeeyano noon e forum panafricain des médias joɗɗinoɓe ñande alkamisa o kay e jagorgal kalfinare ko fate malinaɓe wurɓe caggal leydi ko kanko tigui tafno kadi kanko woni directeur général jande wiyetede Escorpion o woniɗo kadi o wonino kadi targal manggal catara bitegal hakka woni autorité de la communication leydi Mali ko neɗɗo jiɗaɗo kay respectaɗo no fewi e nder jandiyankagal leydi Mali mayde nde noon ko bettere mawde no fewi kadi woni ni dendagal presse leydi Mali kala woni ni ɓe perte mawde no fewi ko aljuma hande sappo lewru avril o wirete jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen pecca sunare faade dendagal presse leydi Mali kala e dendagal koreji makko e jinnaɓe kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen gouvernement de la république du Mali holliri aljuma hande o sappo lewru avril wonde kay ɓe itti ha laaɓi reconnaissance kay woni tigui ɓe itti kay ha laaɓi heɓtinde koɓe mbinoɓe keptini kay leydi wiyetedi république arabe sahrawi tigui woni ko wiyete RASD ɓe koɓe heftinoɓe ndi leydi kono ɓe koliri ɓe jatiri ɓawa kay oɗo saaha joni ɓe natti wadde reconnaître ndiɗon leydi ɓe koliri e oɗo saaha kay idde mabɓe kay ko ɓeydude jokkodiral mabɓe moƴƴal to banggue diplomatie hakkude leydi Mali e leydi Maroc tawi kadi ko jokkodiral gonnagal guila e duuɓi ekkitadi ɗum noon ko ɗum tigui woni oɗo saaha joni ɓe natti heftinde ndiɗo leydi wiyetedi état arabe sahrawi ɗum noon on paami tigui ko leydi Mali kay oɗo saaha joni yatiri ɓawo kay ko fati e reconnaissance mo waɗanno faade ndiɗon leydi ha joni ko leydi Mali keddoɗen état major général des armées mo leydi Mali ɓe ɓaƴini communiqué mabɓe hollirde kay wonde fama waɗi opération militaire pattam limijo ñande jeetati lewru avril ndu gonɗen ndu ko laaɗi diwoje noon ɓe kuutor diwoje fama ɓe kuutori ɗum noon tawi kadi ɓe tiimi koye jihadiste en ɓe jiimi mum ɓe joore mumen bomboje e pettoje ɓe kolliri ɗon opération ɓe mbaɗi ɗum tigui koto ene ɓetto ɓe mbaɗi opération ne tawi kilométre uji 7 hakkude mum e to sofora ɓe kolliri ɗon ɓe mbari jihadiste en hewɓe no fewi ɓe bonniniɓe kadi matériel e kaɓirɗe mawɗe ne kewi siftinde o noon soforane tawi tigui e nder falde région de Mopti ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinare ko fate Kotki woni ministre de l'habitat o holliri tigui wonde ɓe mbaɗi annulé to ɓe mbaɗi annulé kay tottirgol temedde ɗiɗi tigui hoɗande ɗi mbadi logement sociaux addaniɓe wadde noon annulé holliri tigui wonde ko fonnoɓe walla rokkanoɓe ɗina logement ji sociaux ji hay goto men hormaki mbaɗani respecté digui ko fate tigui hay goto hormaki kay koɓe kaldano wona to banggue fannu administratif wona financiére haydara hen ala ko rewi lawol ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni ɓe mbaɗi annulé ko fate dokkira golla ɗiɗon temedde ɗiɗi tawi ko logement sociaux ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sennomima to leydi Mali koto Burkina Faso paaɗen kolinkoɓe faggude woni douane ɓe Burkina Faso ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi e nder opération moɓe iniri intégrité du marché ɓe kolliri noon eɓe teɓande ɓe kolliri noon ɓe mbaɗino opération
opération ɓe mbanno opération kay ko tuggi ñande nogasa lewru mars ha joyiya lewru avril ndu gonɗen ɗum e ndera ngal ɗon dawal ɗon ɓe kolliri ɓe mbawi teɓade marchandise uji kewɗi no fewi tawi jaru mum ene qiime ha 1.6 million tawi ko franc CFA oɗo marchandise noon moɓe teeɓi ɓe kolliri tigi so rewiɗo lawol rewino kay to douane de douane ma mum ma yakay ha 1.7 tawi ko million franc CFA ma tigui douane waw nannude ɗum e boña ko wiyete trésor public marchandise o ɗon ko guila gueɗe ñametede woni tigui gueɗe ñametede ha e boisson e carburant e gueɗe goɗɗe foof ɓe mbawi teɓade douane o noon holliri kay wonde ɓe teeɓima kadi e nder opération 1.6 kilo tawi ko mercure wondude motoji sappo tawi ɗina motoji ɗon ko mbaɗaɗi interdit addoyde caggal leydi yeyde e nder leydi hen hono no holliri directeur général de douane biteɗo Yves Kafando ha joni habaruji men demgal Pulaar sen numima toon to leydi Burkina Faso koto Benin paden ko alata ɓawo janggo wona tigui sumgoji tawi ko sumgoji suɓade hoorejo leydi aljuma hande o uddata ha laaɓa tigui tasata bawɗi ruma jarrimo aset janggo wona foftere ñande alal ɓe dawra sumgoji mabɓe suɓade hoorejo leydi hono biteɗo Paul Fugpe noon on ko mbiri landa opposition wiyete ka FCBE o sakkitiri campagne makko noon ko toon to wiyete Porto Nouveau caggal kay nde o waɗi meeting aji makko kewɗi no fewi e nder jokli nayyi leydi ndi kala o sakkitiri ɗo noon koto Porto Nouveau ko toon o sakkitiri o holliri noon yesso kay dendagal wonduɓe makko e yaadu makko yimɓe landaka kala holliri kay nde ɓe dartono dole mabɓe ponno wonde kay polgu ko kamɓe jeeyi ha joni habaruji men e demgal Pulaar koto Djibouti paɗena Djibouti naɓene ko aljuma hande o kañumen dawru sumgoji suɓade hoorejo leydi mabɓe hono biteɗo Ismaïla Oumar Guélé hoorejo leydi ndi gonɗo e kay jappere laamu guila hitande 1999 woni guila 1999 mo yaara duuɓi 77 kanko de ƴamtata euro saaha joni tawi ko 6e makko manda woni manda makko batto man laabi jeegom kanko woni o ɗaftodirta noon koye Biriyel Tokusel kaye biteɗo Mohamed Mara Samatara gardiɗo landa tokasa landa ko ardi noon hay député goto ɓe ngala e nder suudu sarreji ha joni habaruji men demgal Pulaar koto leydi Nigéria paɗena ñande jamma alarba jeetati ne wiyata alarba jeenayi lewru avril ndu gonɗen ɗo ko jihadiste en mbaɗi janguji men e base uji militaire kewɗi hen base goto tawte koto nokku wuuro wiyetego Beni Cheikh eto wuuro wiyetego Pulka eto wuuro wiyetego Mungonu foof noon ɗeɗo guure kala noon tawe tigui to banggue rewɓajo funnague leydi ndi e nder janguji he noon ha tengti noon e nguɗo janggo wangu toon to wiyete Beni Cheikh e nder Beni Cheikh ne tawi e nder état mo Borno officier goto e nder waraɓe ɓe e nder koninkoɓe waraɓe ne tawi hen officier goto mo martaba commandant tawi kañum mo martaba général tawi kañum woni commandant des forces opérationnelles conjointe ngoɗon wuuro o wasi hen fittade makko ko martaba général de brigade ko kanko noon watti général de brigade ɗiɗaɓo kay nder ɗiɗo lebbi jeegom cakkitiɗi kene wasa fittade mum e janguji jihadiste en nder leydi he jihadiste en noon ɓe jihadiste en noon tigui ɓe kolliri ɓe caari nder réseaux sociaux caggal nde ɓe mbaɗi janguji mabɓe ɓe mbaɗi tigui e nder réseaux sociaux ji nate kay nate ɓosoje e tigui e nate kala ɓe hollirde kay ɗiɗi base uji ɗiɓe duppi kay hollirde ɓalene ɓawli kuƴum wondude auto ji ne duppa ha gonti laalaɗe e matériel kewɗo kay moɓe bonni e nder ɗiɗon janguji noon ko famɗi kala 17 militaire wasi hen fittanu muɗum kanko général baraɗo hen noon o wiyeteno ko général o Brahima ko ɗum woni inde makko kanko wasi hen fittanu makko habaruji men demgal Pulaar koto leydi Côte d'Ivoire paɗena to leydi Côte d'Ivoire landa wiyete ka PDCI ko landa lunda ɓurka mawnude nder leydi hen landa ka noon mawnini ñande alkamisa ɓennuɗo jeenayi lewru avril 2026 manditare wattode duuɓi 17 ko landa ka sosa tafno landa ka noon ko Félix Ofoya Boigny père de la nation mo leydi Burkina Faso ñande jeete o tafno landa ka ko gila 7 lewru avril hitande 1996 woni tigui le 8 avril 1946 ko gila nden kaɗo landa wiyete ka PDCI ko gila nden ka tafa ardiɓe ardi landa ka noon e oɗo saaha mo kalten ko biteɗo Tijani Thiam noon o woni oɗo saaha mo kalten ko toon to leydi France ardiɓe landa PDCI noon ɓe erima laamu ngu ɓe kolliri laamu ngu ka yidde mabɓe oɗo saaha joni ko hoorejo landa kande artata kay e nder leydi Côte d'Ivoire tawi kadi laamu Côte d'Ivoire ene wawa jogade sécurité makko ha
hano hanit ni o wasa kadi nangede caggal kay nde o arti e ndera leydi hen habaruji men demgal pulara takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderna Kaydi ha to galle makko Sama Sakilinkara ko on takkusan juulam ha to galle ceerno Yaya Diato Mbaye ha to galle ceerno ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK wita Nokshot Daril Barka ha to galle ceerno Yaya Bato Richard Tole ko taadi ɗum kala habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Colombie paadena to leydi Colombie noon wuro to wiyeten Popayana ene tawe tigi to banggue worgo ɓaƴƴo hirnangue leydi Colombie ko pellodiral waɗi toon ko sagataɓe joguitiɓe kay ɓe gaari e galle goto ɓe pelli ɓeɓe toon piyanɗe kewɗe no fewi e nder piyanɗe he noon ɓe mbaɗi sagata goto on ɓe tawi ɗum ko boowal ɓe mbaɗi kadi yimɓe joyo woɗɓe ɓeɓe tawi e nder galle he oɗo saaha joni noon enquête nana uddita hen koto leydi Russie paadere Vladimir Poutine ko hoorejo leydi Russie o holliri tigui wonde ko jamma o holliri tigui wonde kay ko jamiro ko witelo cessez woni yo dartine fiyande kay gam huruma kay mawninde tigui ngoɗo feeto Pâques feeto isayankoɓe witeɓe Pâques orthodoxe ɗum noon wonata ko ñande aceta janggo o kikiɗe ko nden tigui o yamirtande fiyande nde kay deƴƴata tigui ɓe dartidira guerre ha tigui Pâques o wawa yubbinede hano hannirta ni ko noon kadi Volodymyr Zelensky kañum woni hoorejo leydi Ukraine kañumne kay holliri wonde ngoɗo miijo kay ene yaari hen kañumne ma jamir kay koni ko mum no lidonno nde dartinta fiyande kay ha oɗo Pâques wawa mawninede hano hannirta ni laamu leydi Russie noon holliri kadi wonde ɓe tottiti leydi Ukraine ujunere goski kay goskiji soldateɓe ujunere tawi ko waranoɓe e nder oɗo guerre ɗum ko alkamisa hanki o leydi Ukraine kañumne tottitiɓe 49 goski tawi ko soldateɓe wasɓe pittali men e nder oɗo guerre tawi 49 ɓe ko Russie naɓe ujunere goski ko Ukraine naɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate bosoje ko bindi men seydi men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo on